Salam alaikum bandiraɓe yeɓoɓe Welma TV, en gatte concept kesso, concept pitam golle. Pitam golle ko émission baɗo ɗo e Welma TV. Oɗo émission noon fanandu mum ko hollum ko andude oɗo goɗo e pitam golle o ko woni golle makko e ko jogui, par ce que momin tawito terrain ɗo men kollira ko liggotoɗa, men kollira ko joguiɗa e golle ma ganda ko ɗum addi ɗum ko ɗo heeɓa e Sénégal. Oɗo émission noon eɗen jetta Allah kadi eɗen jetta chef production mo Welma, hono Amadou Diop. Hande noon en gari ɗo e guessa neɗɗo men, musidɗo men Tegueji, e ɓeyno mbiyamo Amadou, ɓeyno mbiyamo Tegueji, ko kanko hande garɗen ƴewɗo e guessa makko ba. Ɗum mbiɗen tan émission o ko neɗɗo men on jiimo on wattake présenté écran o Mamadou Amadou. Salamu aleykum musidɗo. Maaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nero, hande en gari ɗo e ndungu gonɗen, en gari e guessa Amadou. Heewi ko jiyataɗa darema, beele ɗum ɗo koko rona walla koko jangga? Eyyi, kañum kam enen kam ɓaleɓe ganduɗen tan ko ndema, pata kala jibinaɗo ara kene wawi ene rema. Min noon ala haali ndema, mi fini tan mbaɗi ɗum guila kom cuhlel maɗa rema. Beele nde gonduɗa beske heewi to banggue Fouta, hono guiɗiɗa e ma en hakkille mabɓe, miijoji mabɓe ɗannugol, beele an e ma meeɗi wonde pour ɗannuyade? Min haqillam meeɗa wonde e ɗannade, haqillam moyde wonde tan koye liggaɗo ɗo e nder to jeeyami ɗo. Ne jeeyami janggoyemi malli komi technicien, gartumi ha ɗo henne kono wanno mbaɗiɗi ndema, pasmi tan koye ndema maɗa golla ha o saaha joni. Ndema mo ndemataɓa beele alani ndemande kewi, ko ndema pour artude galle yimɓe ñaama walla ɗa rema kadi ndema jeeyeteɓa, par ce que gonɗen koye guessa, en jii to gonɗen, en jiiɗe ɗo guerte e yimɓe fof ne gandi dans l' habitude agricole de di Fouta, surtout e damga o guerte hewani ko ndemete. Mais Amadou, ko mbaɗo guessa ɓe gonɗen woni guerte ɗe, hoto kippuɗa won expérience? Expérience o ƴettimi ɗum ko DRDR mo Kanel, SDRDR mo Kanel e DRDR mo Matam Camara, ko ɓe nannimi e alhaali ndema ha ɓuuri woɗɗoyde hen. O kamɓe mballimi ha dañmi ha tracteur départ, liggotonomi tan ko junggam ƴeewa mbabba ha ɓooye dañmi puccu, ha ɓooye kamɓe ɓe mballimi dañmi motoculteur. E hoddiroji Allah, awɗele ne ngaddede ɗo e on saaha, awɗele ɗe moƴƴani. Ɗum noon kam vraiment ene muusimi wan noon liggoɗa ha tampa ala ko dañata. Allah wallimi. Nden ko ndemannoɗa? Nden ndemannomi ko gawri. Est ce que holgo ala gareji men ɗe han ndemannomi? Est ce que Allah e hoddiroji Allah noon ɓe mbi hami watta gollude sorgo. Mi watta liggade, mi waɗa ɗum awdi, mi naftoro ƴettude he garɗo kadi soodi hen foof tawa ene wawi naftorade, wona tan ene jooɗo ene bona. E on saaha noon ko ni woni no natirmi kam e alhaali jeeygu. A wi ɓe duusima e banggue to wadde machinalisation, waɗi maɗe waɗe ha ndemaka yaade e machine aji, e kadi e banggue sorgu o wina remonno ndemaka kono gaweji men ɗe. Mais ne heewi caɗele, holon caɗele mum sa rimi a duggata walla ko kulle waɗa? Caɗele gaweji men ɗe ko gaweji lelɗe wonno, kamɓe noon mbi kam yomi rem sorgu o, ko gaweji jawɗe. So yaayi kadi kamɓe heɓe mbaɗemi contrôle, so maari heɓe mballami no yeeyra, kala hen cooɗa kadi nawi ene naftoro, ene ma wat ko dañi. Donc somi famimo ko gawri ndi joguiɗa ɗi ko c'est du mille certifié? C'est du mille certifié, eyyi gawri mbaɗani certifié CE 180. Kam beele beele ndi ne hutore e diwan men o, andi hutore ha yalti diwan men o ɗo, ha Bakel, ha hedi rutto hen saji, ha hedi Jourbelen, ala foof tan hutortake ɗo henne. Beele comme ni ayi waɗi suivo, par ce que heewi ko yeeyete rewitade nde. Beele Amadou ne rewito walla ko agriculture rewito, walla ɓen ɓe jeeyɗa ɓe gartema ɓe mbima Amadou alhamdulillahi rabbil alamin? Kamɓe foof ɓe gartema ɓe mbiya alhamdulillahi rabbil alamin, ɓe jeeyanɓe ɓe gartema mbiyam alhamdulillahi rabbil alamin. DRDR kamɓe mbaɗata contrôle e mon daw, kañum woni woni ɗo ene reeni Fouta alhaali fewno ɓe gawri ndi awdi ndi, kamɓe foof haɓe mbelti hen, kamɓe mbaɗata contrôle ko kamɓe kadi jamirta. Min hay batte foof ene rewi lawol. Sorgo mo ndemata o, sorgo mo tottirta yimɓe yo yo gawiro mo mbaɗa certifié o, beele ko ɗo rema walla koko waɗa importé walla ko ɗo, comme no mbiɗa mo yaara banggue Jourbel, beele ko ɗo ndemdamo tottuɗa ɗum yimɓeɓe? Ko ɗo ndemmomi tottumi yimɓe, kono noon ko DRDR o kamɓe jaaha ISRA, ko ɓen jokkutira men woni direction des semences, ko ɓen jogui alhaali awɗele ɗe, o kamɓe jahata tottatami pré base, ɓe ga noon gara ene ndewido ko ɗo liggete, ko gollete ko ko moƴƴi hen, ɓe mbiya moƴƴi, ko boni hen ɓe mbiya moƴƴi, ha waɗe certifié mi wawa yeyde. Beele des fois Amadou ala probléme leyɗe, par ce que des fois teruji ne wiye partout men gala leyɗe. Beele Amadou kañum won yimɓe fof gandi wiɗi remde, mais est ce que tu n' es pas confronté à des problèmes de terre comme le disoi? Mbaɗa jogui caɗele leydi, par ce que mbaɗiɗi gollude ha ɓuuro ɗo, mi naftoro ɓe tottanmiɓe kadi mbawa naftorade hen, so ɓuuri ɗo henne kadi ɓuuri,
sim dañ ma ndaase leydi noon kono mi ronki mi dañ ma jogi caɗele leydi pata ma ɗi gollude haa ɓuro ɗo erago no mbatta no mbatta taw ko kalel tan jiɗɗa walla kala ɗo keɓɗa e département kala ɗo keɓmi fayande taram ko gollude mi daña hen bandiraɓam daña hen wiyete des fois mbele a holliri aɗa yiiɗi par ce que wiyete nago yonto koko holla mbele a meyti joddima hono ardiɓe nokkuji ɗo no commune aji ɗi wiyaɓe min ndemi ɗiɗi leydi mi joddima mama darta haɓe goni koye dartandemi ndesan eyyi to gonɗen ɗo e kolla to gonɗen ɗo hono sifori ɗo ko domaine ma walla ɗo ɗo ala wona domaine am ɗo ko domaine cippa hoddiroji allah noon mi ari ɗo henne ndungu ona wayni wodi koɓe tottimi ɗo maɗa golle hen hami naftoro hen wuuro o heddiɓe mbawa naftorade hen ɗum woni ko jiiɗa ko wonɗo hen ho guesa guerte ba ba guesa ko combien d' hectare c'est sur 7 hectares est ce que eɗen mbawi ƴeewoyde kollamen seeɗa o guesa par ce que en ji amedi no fuɗiri ni won banggueji ganduɗa toon ɓuuri fuɗde ɗo elle ko nde gawanɗa wona ñalawma goto ala awda ko ñalawma goto ene daɗitiri hedde baɗɗe sappo e joyi ko saabi ɗum ko machine walla ko toɓeje saabi ɗum ko adan ko awdi woni ko ala mi daña awdi caggal ɗum ko poi ponmi awde ko woni heewi gasse ngala ma wona yiilede ɗum woni ko joguinomi ko e on saaha noon fuɗɗimi awde emi waɗi un hectare e hectare pawɗo gadimi awde ko heddi ko noon caggal ɗum eyi ɗi kadi ɗum ɗo ko wiyete koko fiidi beele guese ɗe ɗum ɗo koko fiidi eyyi ɗum ko eyi joni eɗen mbawi wiide espoir que a meti ndungu o wonko ma ɗammine koko ɗum seeɗa alhamdulillah rabbil alamin ɗum ɗo so yarini ko dañal ma ngal wonandam e wonande ɓe totto tumɓe minen foof kadi ma wood kadi ko usteni kadi yimɓeɓe par ce que ene joni ɗo caɗele en dañata guerte en dañata gooƴi kono ɗum ɗo fof kadi ma wood kadi ko wawi ustude ma wood kadi nafoore wonde kadi ɓe yimɓe woɗɓe kadi ma liggo hen wona ɓamtare aɗa andi heewi ko wiyete probléme guerte ɗe des fois so ton probléme de poids walla semence gokkede oɗo semence beele kadi ko derder walla ko améti jiggoyi ɗum walla koko remno ɗum eyyi oɗo jiggoyimi ɗum ko agñam ko R1 wonɗo eyyi ɗeɗo guerte oɗo bangge foof ko R1 oto bangge noon ko guerte gaddano tan gawmi koni wayi joni noon komi jiɗɗo wattude liggade hankkadi kadi so allah newni alhaali awdi guerte eyyi ɗum e on saaha kadi no mbannomi gawri ndi ni ɗum gane ko noon tan waɗoyte so allah jaaɓi somi dañi noon surtout askan leydi kadi somi dañi leydi leydi guerte wona to keɓɗa foof ndemata en jogui leydi tan moƴƴude e guerte en jogui leydi ndi moƴƴani guerte eyyi min hente faji yimɓe ɗo hulɓini seeɗa déjà soko filata dow ko jibinta dow ko hono gawri en yimɓeɓe ko guerte ɓuuri hulade par ce que leydi ndi hen saji kulle ɗe no mbaɗa ɗum attaqué beele ɗum ɗo tu n' est pas confronté par rapport e sonko o e sorgo mo mbaɗanɗa o par ce que des fois eyyi sorgo yahata kañum ko banggue mum wan noon ga ɗum ɗo ko laasi woni a toppitto gueɗel hen foof ma tampana ɗum tan ko engrais walla ko ardereɗe aɗo to gonɗo ala engrais sa yi sa daari a yi ene waɗi ñaw ƴeewoya produit ngala mbaɗa traité yettere kadi ko yiiɗi fof jiiɗa e gawri yettere yiiɗa huuɗo alay saago ma toppite yiiɗi ko laaɓal kañum eyyi gawri en yiiɗi laaɓal kono yettere ɓuuri bonde laaɓal ngol woni ittude huuɗo e ittu ko ha fewa fofoof mbaɗa ndewna laawol no foti tawirte dani e on saaha ma yi ko woni hen ko mais par ce que hikka e ndi yimɓe foof no ji goya huuɗo huuɗo mais toma ɗo beele ko herbicide o walla ko a meyti e hoore mum comme no wini toppiti ko laaɓal laaɓal tan ala herbicide ala he batte foof ko junggam mbaɗirmi machine ngaji ɗi tottami ɗi ɗi ko peejam min waɗi ha mbattumi besorade machine o tracteur o mo laamu ngu tottimi o mbanni feeram ha mbanmi hen jalam aɗa rewawi remirde arano tracteur o mbaɗa wawi besorade ƴeewoymi kadi jalo kadi awo taw koye tracteur e kadi mbaɗanmin awa mais beele amedi ko wiyete ko guerte ɗe wawa fuɗde ɗo ɗum ɗo beele ɗum ɗo a sikkani ko tindol tan walla ko manque de volonté min jiimi tan ko manque de volonté sa yiɗi liggade oto ƴeew ko dañata ko mais amedi est ce que wona ko joguiɗa machine ko waɗi ɗum walla afen ne joguiɗa jalo ɗe hono jaloji ɓeɓeɓe eyyi aɗa andi mi wima min fuɗɗimi ko adan mi dawanno somi dawi mi ƴeewa joom puccu ene jogui jalo machine makko mi yoɓamo ko remanami mi ara mi rewa hen junggam mi refto hen no mbimami ni ko yidde adato taw ko heddi ko e hoddiroji allahm ha dañmi babba rewi hen dañmi puccu e ha ɓoyi kadi dañmi motoculteur e hoddiroji allah no mbimami ni DRDR SDRDR ballimi kadi ha dañmi tracteur donc avancement tan jiimihen kono min miyiyani yatirde caggal eyyi no mbiɗa ni ko DRDR kadi ko machine ko machine to puɗɗoɗa ɗo no woɗɗi seeɗa no comme no kaaliɗa ɗum e kadi a haali probléme caɗeɗe leydi ɗi ganduɗa ɗe yiɗi liggade pour par rapport e ça beele a meyti caggal ɓeyɗon hono DRDR a jogui partenaire ji goɗɗi to banggue caggal leydi walla to banggue Sénégal disomo e golle pour alami ala hay partenaire goto pour mama kala hen ko mbanmi ko allah e nelaɗe mum e doola mbanmi hen eyyi ko gollanmi fof andi ko woni hen ko ma tinne noon ma tinne wona haala tan ma balle jante hen haala ala ko gaynata a gollat mbayalla muña nde puɗɗa yiide ko woni hen ko so neɗɗo wima ndema moƴƴani o anda ko haali ko tan beele aɗa jokkodiri e SAED en
sayet sayet kambe be jogi ko al hali maro me gay na bangi jer ko der der jogi gay na gay nan galama ni min jogi den na an dom subi fami mun demata ko dunguran dungu tan demani madi yit non yaade auto bangi kon non mi deñan taw dañir mi leedi na sir mi hen tadal leedi du ko mbele ko e bangi lam wala ko jogi be mun to tiran parce que wi hande no fi wi ray fuuta ni leede len keewli bangi dane mayo go bangi walu ngo dum kadi ko manque de politique volontaire ou be c'est juste yimbe paman na leedi yimbe paman ko wonen ko tan kadi kala kaddo mem da fo neddo wi ma ko min ji a golata to ta heddi be gol engrais o ka codo wala kadi ko sifaso ala engrais ala soxlaani engrais ni soxlaani engrais pour le moment mi ligurahi engrais min o do 7 hectares mo gonden biida ko gerte tan nguni hes wala woni mbele amidou joni tan ndema mo watta ba ko gerte tan wala ala ma dada ma gawri ma rema sorgo parce que hinga elle ko gerte bu da dinle parce que tu voulu parler de 7 hectares de gerte ala gerte ndema ma gawri ko kanyum wappi ci dum do la tem ma rema 10 hectares on nokku ko andi wala kadi ko lubal men je hen hundi ko lubal mbele ana parane pour sodde wala semi je watam sodde haali ko amna fo tan ma hatani mi sodat wat ala ko jarnaani ni ko mbasi da mbasi ko mbasi ko yontani be mbayla mbasi to mi yimbe tan ko yobi liggo ndema kala ko mbadda hena yisat a felit non daruda de wana wiide mada ya haddi be wiiter mada 10h ala wada hena felitu kala ko nda gollani ko urtuma awa danji neddo ma liggo ko urtimo so heddi ma on sa ba sodde hunde wala wadde hunde kono sa liggi ma won gedo non biata ka bo chode effectivement gom sa wadi kurtu kurtu ma arti hitande a dari ma ndungu fo ari mi ari galle be addi galle timan hay 1 mois be nyami be ngayni be bimi ka bo chode ngay ka bo chode ski kon so pourti ma won bo min fasna won sa galle de be as ko jogi da galle ma min jogi galle jamen ski e gesa gesa men gasi ton ko liggey won ton gahu liggey won ton won gondo ton taw remat anda taw remat donc yo yimbe tino gol won bangé rembe gerté be benen luuko be biadam no hewir ni na doloro mbere en situation mo tolila do dam dum diam na arité ni ada takel a yane tiadele parce que hen sañ na futta so wadi ndiyam eh futta mi yane taw ma mo eske ma fudde sede ma yora sede kam wi gasde dañi no yordi kam yori en lumi baade ndiyam darta hen taw kam ko ko ndin tan ko wadde ko wadde fuuti wadde ko tiadele gayna ko dum ala tiadele no pour le moment do ala gasde tan gayna be joni atay taw Allah alhamdulillah rabbil alamin habbe en renta ci sécuriser quoi eh joni kam ça va pour le moment ala bonandi do xam yaar mbelen ba gesse comme nous widi ni parce que c'est rare de voir ces gens de champ dans le département surtout dans le damga mbele won arbe wadde visite gesse ba wala kadi wala hebi lettre de remerciement en dehors de DRDR parce que nous avons les maires ici nous avons l'autorité administrative parce que ce qu'on vous a donné vient de l'état comme vous voulez le dire DRDR mbelen de do nafor no batta hollitam ay abe kollife parce que do joni hay goto wa addo awdi illa awdi ni ngadan min di donc dum ko effort mabbe kambe badi kambe calti awdi gondi arbaade na golle do yo sode do totte do yimbe be bele sene sode do no buri webdu no kuji goddi wala ko men prix non non mi andi awdi ko état wada dum subventionné joni be so wadno mo subventionné awdi gondi i wanno tiagal bangot tan ara so ari taw awdi ya dana enen ndiyam men dam joni non ko bi kam yimo gollu battumi golle daña ko din awdi netti arde ɓe cooda e am waɗi subventionné ɓe tottita remoɓeɓe ko ni wonno yaari kamɓe bangue mabɓe kay ɓe mbaɗi hen façon remerciement foof ɓe mbaɗi kam parce que eyyi soodoɓe mabɓe kadi ene garta yam mone foof kadi wi kam foof yimi jokku beele kadi ko ndemɗa ko gonga gooƴi nan hen guerte nan hen beele ko wiyete une chaîne de valeur beele gooƴi ɗi gawri e guerte ɗe préparama pour yeyde wala clientèle ya des contacts déjà par rapport à ça joni won won be potami tan hay do e kanel tan won potami tan biya ma sohli en ha sabba nangam be biya ma sohli jaban jam ujinar be biya ma sohli 400,000 ça dépend joni non won fadi hankati ko ala nawnan min dañon ite ay parce que no biida ni guerte hewan ko remete a wadi première phase ko woni tiagal ko buri il faut duggé il faut batché il faut wala kadi yalla dum nan wiite jare jare mbele di étape buji fo kadi kadi ngandana dum mbele ameti se préparer par rapport à ça ah ko hen gonmi ko baddu ko koy préparation mo gonmi de koy machine ya do ko machine dugata mo jogi machine am mi wadi fejam ha wawa dugude inshallah kadi so Allah jabi min dañ machine la pawta woni way jarade sabu jabi taw mi hay so yimbe ay si ma ngarani mbele ameti an ko lemata ko soxlani contact sona kos an yo ya ko semence tan cugula pour certification min ko dum pour mi yidde de ha yimbe bawa yidde hen koy mo min jinmi ho liggutirde yimbe mi daña be daña
ko heddi fof semin dañi min fof semin jidi non min jaha sona kos e on saha heewi ko getreji ngarta lumoji men de bele amite pre a présenter le produit au lumo pour disparaître parce que le consommer local pour le moment en jinmi ko min consommer local o totta agriculteur en be liggo wa heewde min bada consommer local parce que soyi lumo tan wonta gasi wala mo consommable eh c'est consommable mais ça yeyi o en way mofude pour audi voilà on so wadi audi so heewi min fo min nawat balen consommer local mais joni ala sako so audi danya ala ko gasata ala sako audi hebo bele ami di paris dem de guerre arimi a paris wala ni di kadi opération voilà pour le moment joni on dedo hitande kam ko do haadi garte année prochain kadi comme jiddo be tuti ha buro do mo wonu salli jam inshallah so alle no ken ngurdam juldam kay ey kon no o njino wiri ni donc le ce fait o wi ko 7 hectares donc am ay ndi ngessa bani ni gerte ba e dum do ko emission men piteram golle amidi pourquoi culture maraîchère au soble au calter on heu calis comme le nati la gerte pourquoi tu n'as pas cette volonté encore belé to monni do wawa de soble avec les machines mais pourquoi en vay ko problème ndiyam ala sak man dañay ndiyam luma namni fo ndiyam dum non moji ko sada wala tawa la jogi leydi ma tan special li ka bala affecté yewa danje mini forage wala wayna on sa hamba wadi dum hen bada ta kan ma hen kebdan experience maréchal sa medi wadi musi medi wadi kon ne banno maréchal de wan non koy robinet forage banno mi défendre wa wayade et won ko disi jahlu di cher les consommateurs sénégalais surtout di fouta parce que à quelque part tawara ron ko laccéji sounen ngara to bangé men do tawado laccéji surguen et on dirait que souno woni ko en voie de disparition mais les fouta fou souno djugi ko réalité mun parce que en diande ko remeté surgo e diwan minou wudi ko remeté souno mais ça yi bangi dounen tan e bangé ranilo fuk ko sounaji qu'est-ce qui explique cela ay joni parce que on bangé remobe en kiwi en wadi gergeji en wadi tanki en wadi choli par rapport e gaweji kedide de gaweji kedide buri jogade ko problème cholli kon de ngala problème gergeji jon non sa remi do suuna baade yaajani gergeji di tampinde a wadata ta tampa donc ala kebata numa dani be sorta da tude al hali suuno o do bangi haqi fama mu yo horam min mi remi dum mi remti dum kono gergeji bonnat gessede vous rassurer ça peut promettre et ça peut prouver que foota surtout canel département o no wayi tam tudde gerte de canel wana canel tan département fof kal hen no ko ala fof ala do channel yasse bi tan ko channel e gollede ha laba so labi tan gollama ha labi mon fof yeden hore mum heewi ko witi problème surgaaji mbele dum don suga ben jida li gade par rapport mbele ada jogi problème main d'œuvre en dehors de la machine parce que wonto yottete ko juude batte main d'œuvre mi yabat mi ala problème main d'œuvre alla ne wallimi mada dawni yimbe fodbe dawde be Allah kadi newni mi kadi ma yobbe be taw ala tadel hay gor sa ligge ma yama sa ligge mi ma yafo mi jaha hajuma mi yaha hajam ko ligge tan woni hakkunde men jiddo golol gol mu yida golol yo dacu jiddo golude yo gol mu yida yu oppu ameti ko mbassiyote da remobe kanel be fof e bangge ndungu mo ngonne do e etap mo tolnen do parce que ni wiye ndiyam heewi ndiyam me mbele yonti dum tan jari hay mi mada croiser les bras jiddo mi wasiyade yimbe tan ko yobbe golu ndema kala ko mbaɗa hen ayisat aha ma tinna mbaɗa hen fulloma e fayde ma ko wonata ko ene wona ko wonta ko wonata on keɗɗa yimɓe wonɗo keedi sa are liggey ko liggey so natti wonde liggey wonti goɗɗo moni fof yo faate ndema riis nen to ikre nen to soɓe gonda hay goto andani foti milliards uji kilomètre nen toon wannon koɓe remoɓe ay enen eɗen ga eɗen goya en bi kamɓe goni en guerre ey enen ga tan eɗen goya joni noon eɗen jogi leydi eɗen mbawi gollude gollel ɗum woni nafoore min ko ɗum woni ko jiimi ne heewi noon caɗele pittaram golle banggueni neɗɗo no dille saaba e hunde ta heɓan kayitaji beele a meti no jogui kayitaji min ma jogui kayitaji am foof banggue ndema attestation fof ma jogui agrément ma jogui foof ministre de l'agriculture no entreprise o wiyete GIE tegeti eyi guennemi ɗum ko mamam ɓooyi ɓooyi à peu près joni kam ko GIE fuɗi liggade à peu près joni woni hedde 8 ans on kayit ko wawi wallude ndemowo hono ma hol kayiɗo ko kayiɗo o wawi walludemo kala kaɗa golla gollitirta koye laamu kamɓe mbaɗata certifié ñande mbaɗɗa ko boni fof ñande hen kayiɗo gasi ñande mbaɗɗa ko ala hen fof ñande hen o gasi soɓe gaari mbaɗde contrôle soɓe gaara kadi wadde contrôle ɓe mbayintakomo matame nara kanel nara jurbel naɓe ne gara hay goto hen no wiyata mbaɗa ara tan ha mbima amin ɗo walla ɓe gara ɓe daara koɓe daranoɓe jaaha
se moji mbima moji se boni mbima boni ñan baɗa boni fo non ñan hen kayit on ciirti. Merci. Donc on va ƴeento sen ba ƴeento gesa surgo ɓen toto gesso guerte ba ton to sipa to en gari nokku goɗɗo kadi kanko halte ton ceerno Amadi oɗo nokku no wiyete eyyi ɗo de ko Karawal bangue Karawal ga noon jeeguimi ɗo ko gese ɗiɗi mbaɗo noon woni ba cakkiri remde ba ma gadi mi remde ba banen dow to en baba gonɗa ɗo ka luɓaɗo walla ko jeerima ko jimani ɗo komi luɓaɗo mbaɗo ham komi luɓaɗo ɗo no fuɗi hectare uji mbaɗa ɗo ɗo wonɗo à peu près ko 5 hectares eyyi oɗo surgo beele mo nemɗa o koyemo mo tottuɗa remoɓe mo tottumi remoɓe mais c'est que kamɓe mo tottanmiɓe o oɗo ko oɗo joni ko base mi jeeguimi ɗo kamɓe tottumi ɓuuri heure 1 heure joni mo wuuri alay saago mi ƴeewoye pré base mam rutto ISRA agriculture kamɓeɓuri différence base o heure 1 eyyi ko rendement ji ɗi wonɗi jiidata eyyi oɗo ɓuuri tekkude gawdi ndi ɓuuri wadde gartam a yiyata hen kadi gawdi ndi ganduɗa ala hen o to ayaha tan rendement o no usto ko ɗum woni ala hen eyyi en jii kadi gawdi ndi no fuɗɗiri ni ɗi ɓuuri fuɗde ɗiɗo ɗi jaltande ɗi gukkani taw pour qu' est ce qui explique cela est ce que ko a lelde awde nde walla nokkuji ɗi ceerti bon ayi ɗum kam kadi kam kokam koye foddiroji allah tan woni par ce que fofof awda fofof onno woftidde ene waɗa hen caaji noon hen caaji koye leydi ndi hen caaji koye bawe he kadi ɗo nde awete nde taw waɗi no pose pliométrique oɗo bangue hawde koye pose pliométrique ɗum tagui won hen ko fuuɗi won hen seeɗa seeɗa ko arani ko ɗum woni hankkadi heddi noon leydi ndi ene jogui nokkuji tan ɓuuri wulde ɓodde e nokku goɗɗo donc to ɓuuri wulde ɗo ɗon ɓuurata yawde woftude ɓaade bon ndiyam ɗam hewri dani pour kaw ɗo ndiɗo leydi a waɗani hen guerte walla wona ceere walla bon ɗo guerte wawa moƴƴude ga par ce que ga leydi ndi en heewi ɓakkere eyyi ko ma ɓakkere guerte ɓurani yidde ɓakkere ɓuuri yidde ko ceenal oɗo semence mo mbaɗɗa no fuɗi lebbi watta bon waɗa maximum waɗta dépassé 3 mois heddo noon ndungu kangadi so wonno juutir tan ɓe tokoyaade mais ala hen fof ko ɓennata 3 mois ɗum woni laawol o yaade nde koye juutiki walla ko jibinta ko ɓuuri mawde noto weni ndi abbo hankkadi heddo ne ɓeydo bo gawƴe ɗe ɓeydo mawde to joni fo normalement ni foti hadde sen jeehi to gesa goɗba joni ma yi gawƴe ɗe ɓuuritode par ce que ndungu juuti gawƴe ɗe ɓeydima bewde jeehi ɗo joni so ɗe mbayi ɗo est ce que ala impact e ko jibinta ko hay battala hen fof ko jibinta ko gotum tan